Hola, buenas, buenas, buenas. Bienvenido en mi canal Aprender Fula. ¿Qué es el Fula? El Fula es un idioma que se habla en África Occidental. Más de 30 millones de personas habla este idioma. Así que si te gustaría aprender este idioma, quédate hasta el final. Hoy en este video vamos a aprender frases cotidianas que nos ayudarán a poder entender el Fula y español. Así que quédate hasta el final. No duermes ahí. No duermes ahí. No duermes ahí. Wata waalo ton. Wata waalo ton. Wata waalu ton. Wata waalu ton. ¿Qué te ha traído aquí? Honɗum addi ma ɗo? ¿Qué te ha traído aquí? Honɗum addi ma ɗo? ¿Qué te ha traído aquí? Honɗum addi ma ɗo? ¿Qué te ha traído aquí? Honɗum addi ma ɗo? Hay que perdonarle. Yaafano mo. Hay que perdonarle. Yaafano mo. Hay que perdonarle. Yaafano mo. Te echo de menos. Mi wulɗaama. O bien, mi yewnitiima. Te echo de menos. Mi wulɗaama ma. O bien, mi yewnitiima. Te echo de menos. Mi wulɗaama. O bien, mi yewnitiimo. Te echo de menos. Mi wulɗaama. Miɗo wulɗama. O bien, mi yewnitiima. Te echo de menos. Miɗo wulɗama. O bien, mi yewnitiima. No es tarde. Laawaaki. No es tarde. Laawaaki. No es tarde. Laawaaki. No es tarde. Laawaaki. Es posible. No waawi wonde. Es posible. No waawi wonde. Es posible. No waawi wonde. Haz rápido. Waɗu ko yaawi. Haz rápido. Waɗu ko yaawi. Haz rápido. Waɗu ko yaawi. Es disponible. No woodi. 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 Puede hacerlo. Mo waawi waɗugol ɗum. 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 No puedes hacerlo. No puede hacerlo. O waawataa ɗum waɗde. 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 Es imposible. Waawaa wonde. Es imposible. Waawaa wonde. Es imposible. Waawaa wonde. Es imposible. Waawaa wonde. Es famoso. Himo anndaa. O bien himo darji. Es famoso. Himo anndaa. o himo darji. Es famoso, himo anndaa, o bien himo darji.